Hiɗen wi'a inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O musiɗɗo meɗen ɗo woni ko feƴƴini. Mi torike ma Allah, yo Allah on hinno mo yaafo, yo Allah yaafano mo bakkatuuji makko adiiɗi e sakkitiiɗi. Kono histoire o ɗo on kadi, c'est quelque chose à part. Kono franchement, ka meɗen jama o moƴƴindirana. Aynata non koy ko o ɗo tuuma o ɗo. Mais hiɗen anndi en fof meɗen mo kala ka hoore mum ka ɓernde muɗum no holiti. O musiɗɗo meɗen ɗo ko France o feƴƴini, Nanterre précisément. O yahi ka meɗen, tout va bien, himo selli, o waɗi projet ji makko ɗin, o hewtididi France e muusu hoore. Ɓay ɗon anndi ko hasii kon, ko ɗum woni ukkaade e jama o, muusu hoore fuɗɗorta. Muusu hoore ukkondiri e muɗum, ɗum wontani mo kon feetere ni. Musiɓɓe makko ɓen hattii mo, ɓe sakkitori yi'ugol mo, mo feƴƴini e nder ndiyam. Allahu akbar. Sa fuɗɗike haalde siga ɗiɗo woɓɓe inna wota généralise. So yii woɓɓe Conakry, hiɓe mari ɗon ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jaɓata ɓe yaha Fuuta. O yi'ay woɓɓe wona Sénégal, Côte d'Ivoire, ta ɓe mari ɓiɓɓe maɓɓe, ko kamɓe tun mo ko baɓɓe déplace to ara Lagine ɓe hoota, ɓe jaɓata ɓiɓɓe ɓen ara. Fii honɗum? Parce que mo kala no so'i, no huli quoi, franchement. Si a heɓi a ɓuri goɗɗo, woɓɓe annda ko Allah okkata. Ɓe wona contre maɗa. Kala ndema ko heɓuɗa ko tata woɓɓe go ɓiɓɓe maɓɓe ɓen heɓaali, ɓe annda ko Allah jonnata, ɓe wona contre maɗa. A tuumata non go hay gooto innaaka oɗo. Kono kala ndema neɗɗo taway himo huli ko fewndi kon ka meɗen, wallahi lazim. A fottay yimɓe Europe ɗo ɓe innama, bro, min miɗo ka leyɗe ɗo, ko haɗi mi yaha ɗum fof ko ɓay miɗo huli hootugol ka meɗen. Parce que mi yi'i kaarijo yahi, mi yi'i no artirino. Tawa wona gooto, wona ɗiɗo, wona tato. Feƴƴinɓe siga ɗin kaaji. Yaha tawa tout va bien, arta ukkondira e feetere, ukkondira e muusu hoore, ukkondira e ñawji, perda golle mum ɗen, yana maaya. Au fait, huunde kala ukkondira e muɗum. Tawa no wonti no selluno ko adii yaade ka meɗen. Ah, yo Allah ɓurtu wallude en. Yo Allah reenu en hakkunde men e ayɓe ɓen, kono franchement no hulɓini. Ouais. Franchement no hulɓini, parce que won oɗo ko jeune joni, ko paykun ni. Kono piiji ɗin, a yahay ka meɗen tun sansa. Sa haali woɓɓe inna, non, non, waɗi ni, waɗi ni. Kono en fof hiɗen anndi. Donc, ko toroɗen Allah yo Allah on ɓurtu en reenude. Kono moƴƴindirana ka en. Wonɓe ma jalande ɓen a taway ko ɓen ɓurma bonande. Ɓattotooɓe ma ɓen suuño ma e jalugol wowlana ma haalaaji welɗi. A taway ko ɓen jokki waddugol ton ko waɗi bo. A tuumata hay e gooto. Kono franchement no hulɓini. Torike ma Allah, yo Allah on heedindir en e ayɓe meɗen ɓen. No woodi woɓɓe, au fait, ɓe tanƴinaaki ɓe yiidoya e Allah. Miɗo sikki ko ɗum watta ɗi piiji. Parce que siɗa anndi, a daroyto yeeso Allah, yewtidon on ɗiɗo tun. Franchement, a wattana yiile ko waɗata kon. Kono miɗo tanƴini siga ɓe yimɓe waɗooɓe ɗi piiji, ka ɓernde maɓɓe, ɓe alaa à 100% si maayama immitete. Ko ɗum watta siga ɗum ɗo. Kono, a miijitike haa kadi, a ɓuttinay ɓernde ma nden, parce que ɗa anndi ko neeɓi, wo ko neeɓi, hay si woni 30 000 ans. A daroyto yeeso Allah.